barda ko yarga ɓe mbara ko inalu ɓe mbara ko jofnde nogas e 7 novembre hitaande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi ɓe jeeya koye capantati tato waranoɓe e on jamma oɗon gandi hen nogas e 7 mbaɗa ko yarga ɗum woni ɓoggol waɗa e dande ha jomum maayi joyi heddiɓe mbiya yo gasɗe mumen gasi ha gasi hen tato lefta ha maayi ɗiɗo heddiɓe ɓe kaɓɓa ha ɓiici gubba ene nguuri